ابن إسحاق بسنده عن عمر مودي بوجو سيرة مودو بيتيدو ابن إسحاق وفي لك بسند ما كوها عمر من بهورمو عمر من وي nde cilmumi nummi ciftormi moy nder yimɓe makka ɗo mo konnagu muɗum ɓurata satugo dow annabijo sallllahu alayhi wa sallama nde o silmini ɗum wari ha hakkilo maako ha o heɓta ɗum moyjo lattiɗo ɓuranɗo satugo konnago annabijo alayhi salatu wassalam. ɓawo man o heɓti jawabu o wi mbimi hoore am ɗum abou jahal kanko man on wiyete hoorejo ha konnago annabijo sallllahu alayhi wa sallam. o wi kadi ngam man ngarmi saare maako piimi dammugal maako o wurti o jaɓɓinmi o wiyatanmi ɗumi wadduma mbimomi mi wari ngam ha mi wi'e mi nuɗɗini Allah ceniɗo be nulaɗo muɗum Muhammad, mi gonɗini ko Muhammad waddi iga Allah. Umar wi Abu Jahl wala ko jaabi mo, lori jawɗum maɓɓi dammugal be sembi ha yeeso maako, wi'ata mo qabbahaka Allah wa qabbaha ma ji'ta bih, Allah ñiddin ko gadduɗa ɗo. enen ɗo ɗum ɗon holla cuusal Umar be gonɗugo maako ha gonga e be lattago silama man noyi nder wakkatiyel pamarel noon latti nasti ha lugguɗum nasku maako. wa zakara ibnul jawzi anna Umar radiyallahu an, imam ibnul jawzi o wi Umar radiyallahu ta'ala an, Umar man wi kana rajulu idha aslama ta'allaka bihi rijal, o wi goɗɗo to silmino worɓe jonkitomo, bimana tana julɓe man heferɓeji man ɓe nangamo ɓe jonkitomo ɓe piltamo, to ɓe paɗɗa o faɗɗa, ɓe paɗɗa o faɗɗa. o wi kadi fajitu hina aslamtu ila khali, Umar man wi min bo ɗe cilmumi ngarmi har kawu am kanko wiyete al-Asi ibnu Hisham, andin momi mi silmi e kanko man o ummi o nasti saare, o wi on kam accumi ɗum, o wi jaami ha goto nder mawɓe Qurayshinko en, foti wona ɗum Abu Jahl, ibnul Jawzi man witema ɗum Abu Jahl. Umar man wi on bo mbimi ɗum, andinmi ɗum mi silmi man, on bo nasti saare. E nden kala lattinoɓe kañum man wiyete ardo to no torrugo silmuɓe fuu, on ufo ɗum ɓe hoore mako o yaha o wi'a ɓe hoore mako o silmi, e nden ɓe tawa huudugo ɓe mako caɗɗum e muñango mo daro ha o timmina haala mako bo wawatako, ɗum mo ɓe nasta saare ɓe accam. Ibnu Hisham o waddi ha deftere mako, e noon Ibnul Jawzi bo o wi lamma aslama ata ila Jumail ibni Ma'mar al-Jumahi, Umar radiyallahu ta'ala anhu nde o silmi man ɗo o wari ha gorko beteɗo Jamil malla Jumail ibnu Ma'mar al-Jumahi, o wari ha mo, on man o kanko man on wiyete ɓuranɗo sankititgo haala fuu ha caka Qurayshinko en. to goɗɗo yiɗi haala mum sankito kam wadda ha maako, to yiɗi haala mum ta sankito bo ta o nana, o andiraɗo be majum. ngam man Umar man nufi mo yehi heɓtoymo, wimo mi silmi, nden Jumayr wala ƴamgo mo no joɓata yam wala ni, woyni be sawtu muɗum tonga, wiyata Ibnul Khattab kad saba, wiyata Ibnul Khattab warti saabi ɗum goɗɗo accuɗo diina muɗum tokki kuje goɗɗe noon. Umar wiyata ɗon ɓawo mako to o woynake Umar bo ɗo tokkimo ɓawo, wiya o fewi Ibnul Khattab kam silmi nasti Islam. o wi kadi banni ha ɗum waɗi yimɓe turti dow mako, dow Umar man, ɓe goynali oɗo man, ɗum waɗi yimɓe mofti, to nani sawtu mako ni andi wodi kubar kesa mofti, e nden be majum ɓe paami kubar man bo ɗum Umar man silmi, e ɗum waɗi turtol, ɓe nasti haɓre be Umar. e ni noon man ɗo ha nange wari caka ko'e maɓɓe, foti ga balte ha nange yotti caka asama. ɓawo majum Umar man o wapora ɓe comri, o siwti, o jooɗi o siwti, ɓe dari ɓe jimtimo, o ɗo wiya ɓe gaɗe ko giɗɗon, kadi gaɗe ko giɗɗon. o hunani ɓe inde Allah ceniɗo, o wiyata ɓe to min keɓino min gaɗino worɓe 100 kam, imma min accana on Makka man, malla bo accanon min Makka majum, ɗum wa'atano ba ɗum wa'i jotta ɗo kam. to min keɓno min jottino 100 kam, ɗum wa'atano ba ɗum wa'i jotta, imma min accana on Makka malla bo accanon min Makka.
o wi accu non man silmugo umar man be tahaddi nga o wadata ani tefgo lattiɓe ɓe o andi ɓe kam satuɓe ha konna ko silama majum o yaha o ɗaɓɓitoya ɗum o andina ɗum o silmi nden ɗum sankiti nder wuro e bo wala ko ɓe gaɗimo man ɗo teddi dow maɓɓe jamu woɗɓe poti puɗɗi ɗon ñungta ni kam kanko kam wala ko ɓe mbawi wadgomo ɗum waɗi ɗum dimbi ɓe dasi be limgal ɗuɗgal ɓe titi saare mako ɓe giɗi ha ɓe mbaram rawal bukhari an abdillah ibni umar imam bukhari o fillake ha abdullah ibne umar baynama huwa ay umar fi dar khaifan o wi umar man ɗon saare muɗum oɗon miijo yimɓe mako man is ja'ahu al asubnu wa'il asami nen asubnu wa'il waranimo abu amr wa alayhi hulla na asubnu wa'il man kanko wiyete baba amru ibn al as sahabojo lattiɗo lolluɗo mawɗo o enen asubnu wa'il man waranimo wa huwa min bani saham asubnu wa'il man nder banu saham woni wa hum hulafa'una fil jahiliya abdullah ibn umar wi banu saham man bo kamɓe man ɓe huni diɗɗiraɓe amin bimana alkawe ɗon hakkude amin be maɓɓe to woodi ko memi leñol amin memi ɓe to woodi ko memi ɓe bo memi leñol amin min ballotira enen kanko man o waroy nder leñol man o woni min alkawe ɗon hakkude amin fa qala lahu malak qala zama qaumuka annahum sayaktulunani nden nde o yetti o wiyata umar kanko as o wiyata umar ɗume woni kubarma miɗon laara ba kultorɗo umar wiyata mo na yimɓe ma ɓe aaƴi ɓe mbarata ngam mi silmi asubnu wa'il man wimo la ɗum kam wala lawol ngol ɓe tokkorto ɓe jotto ha maɗa bada an qala ha amint umar winde o wi haala man ka nafsu mum de'iti ngam andi ko o wiman ɗo o wawan ɗum o arjiɗo yimɓe maako e andi bo ɓurnal moftotirɓe giɗi ha gaɗa fitina man fu ɗum yimɓe maako majum fa kharaja al as kanko as o wurti o hawri be yimɓeji man bo non man qad sala bihimul wadi nden yimɓeji ɗum moɓre ɗuɗnde e nden wadiwol makka man ba ha mbiya ɗum ilagol warata ɗo ila be maɓɓe fa qala ayna turidun asubnu wa'il man wi ɓe to nufi ɗon ɓe mbi hadha ibnul khattab allazi qad saba ɓe mbiɗa nda to umaru ibnul khattab lattiɗo acci dina muɗum tokkake kuje goɗɗe qala la sabila ilay o wi ɓe na wala no jottoroɗon ha maako umar man on jottatako ha maako e kamɓe man ɓe andi ko woni hakkude maako ɓe leñol umar e ha maɓɓe kam ɗum korminte ɗum jamum ni kam boliɗe maako man ɗo ba ɗum o interveni e nden ɓe ɗon mata bo hormu maako yottake ɓe nananamo kanjum fa karra nnas yimɓe man ɓe coɗɗiti ɓe lorti ɓe jottaki ha umar o wi kadi banni wiyete yake umar be heferɓe nde o silmi man gal wuttudu heferɓe kam ni silama mako man ukkori ha gal wuttudu maɓɓe amma binisbati ila al muslimin amma gal ko larani julɓe kamɓe bo ɓawo umar man silmi noye maturu maɓɓe wayi farawa mujahid an ibni abbas imam mujahid o filli abdullah ibnu abbas o wi sa'altu umar ibn al-khattab li ayi shay'in summita al-faruq abdullah ibnu abbas wi mi ƴami umar koni ɓe indanima farouk gaddi umar ɓe ɓesda farouk ko wiyete sababu somore man o wimo aslama hamza qabli bi 3 ayyam hamza silmino ko artiyam ɓe ñalɗe tati thumma qassa alayhi qissata islami ɓawa man o yewti do abdullah ibnu abbas man qissa no o silmiri kanko umar hara gare man o wiyata wultu mbimi hina aslamtu yake cilmu mi mbimi ya rasulallah alasna ala alhaqi in midna wa in hayina o mbimi ya rasulallah jotta enen kam na enen goni dow gonga na ko mayiɗen ko geɗɗen funa enen jogi gonga kam annabijo wimo non walladhi nafsi biyadi mi hunanake ma mo yonki am woni ha jungo mo wiyete allah ceniɗo ko mbiɗa ɗo noon innakum ala alhaqqi wa in mittum wa in hayitum onon ni goni dow gonga mayiɗon geɗɗon fu onon goni dow gonga qala qultu fa fima al ihtifa o mbimi nulaɗo allah sallallahu alaihi wasallam e to noon kam ko waɗi cuuɗotoɗen nde ɗum dow gonga gonɗen kam mayiɗen ma enen mayi dow gonga geɗɗen bo enen goni dow gonga kam ko waɗi cuuɗotoɗen miijotoɗen heferɓe man wallazi basaka bilhaq lanakhrujan umar man hunanimo wimo wallahi en gurtoto
fa akhrajnahu fi saffain Hamza fi ahdihima wa ana fil akhar. O wi kadi banni min ngurti nder saffuji ɗiɗi. Umar man wi min ngurti nder saffuji ɗiɗi, Hamza ɗon ha saffuwol gotol e nden min bo mi ɗon ha saffuwol ɗiɗaɓol. Enen bana riwaya kaman kam ka ɗon sembiɗina bana wodi konngol gongol biyangol silmugo Umar man ɗum waɗi iga wakkati annabijo alayhi salatu wassalam ɗon nder ha fatra sirriya, iga wakkati o laati o ɗon ewnoro yimɓe be sirri na be no wanki, nden man Umar silmi. Enen riwaya ɗo kam ɗo sembiɗina gal wuttudu majum, ngam wakkati yel man ngel wiyete julɓe man ɗon cuuɗo e nden ɓe mbaggata, e nden Umar man ɓawo nde silmi man ɗo kanko man on be Hamza ɓe ardi saffuji julɓe man ɗiɗi ɓe gurtoti be julɓe majum. hatta dakhalna almasjid, o wi banni ha min nasti julurde her nokku heferɓe man gonata man ton. qala fa nadartu ila quraish fa nadarat ilayya quraishun wa ila Hamza, quraishin ko en daari Hamza, fa asabathum ka'aba lam yusibhum mithluha, nde noon man waɗini mettenga heɓi ɓe bana maga meeɗayno heɓgo ɓe ha ko sali. ɓe daari nda julɓe man woɗɓe kam foti ɗaɓɓitaɓe no ha maɓɓe ɓe anda to goni, ɓe gi nda julɓe man fu nda ɗum ha yeeso maɓɓe, amma nda Umar ɗon ton, Hamza bo ɗon ha nder ton, e ngam majum ɓe mati mettan ɓeɗam catuɗam. kadi Umar wimo fa sammani rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam al-Faruq, o wi her ɗon annabijo indanimmi Faruq, e nden ɓissa gatka man ka kanka waɗi annabijo hokkimo Faruq yawma idin ñande man nden. wa kana ibnu mas'udin radiyallahu anhu yaqul ma kunna naqdiru an nusalliya inda al-Kaaba hatta aslama Umar, o wi min laataki min ɗon mbawa min juula her suudu Kaaba sey nde Umar silmi. ko arti silmugo Umar kam ɗum waɗatako no. wa an Suhayb ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu anhu qal lamma aslama Umar dhahara al-islam wa du'iya ilayhi alaniya. Suhayb o wi nde Umar man silmi, nden man silama man wangi, ewnora ha silama man be bangu ɗum. wa jalasna hawla al-bayti hilaqan, wakkati man nden min keɓi min jooɗi le suudu Kaaba, min gaɗi tarde, min gaɗi taranɗe. wa tufna bil bayt, min keɓi min ɗuufi suudu Kaaba. wantasafna mimman galada alayna, min keɓi min ngaati ha ñaɗanɓe dow amin, to wodi ñaɗɗo dow amin fu wodi ko waɗi min miijata ko lornugo. waradanna alayhi ba'da ma ya'ti bihi, min latti min mbawan min ngaato goɗɗum ko waɗata min to wodi ñaɗɗo dow amin. wi ɗum man fu ɗum waɗi ɓawo Umar radiyallahu ta'ala anhu kañum man silmi. wa an Abdillahi ibn Mas'udin qal ma zilna a'izza munzu aslama Umar, Abdullah ibn Mas'ud wi min ceedayi min tedduɓe min jawmu darja en ega wakkati Umar silmi. e nden ɗo man wiyete batte silmugo Umar man gal wuttudu julɓe mo, enen gal wuttudu julɓe bo silmugo maako man ɗo sembiɗini silama man, e nden sembiɗini julɓe majum, ɗum waɗi miijingo heferɓe man ha gal wuttudu maɓɓe jawantaɓe bana wakkati arana. e nden banni kadi ani tawen Allah janiɗo o sembiɗiniri islam man be Umar, o teddiɗiniri islam man be Umar, bana ɗum wari ha do'a annabijo alayhi salatu wassalam allahumma izza al-islam bi ahdi al-umarain, Allah am sembiɗiniri silama, teddiniri silama be goto nder Umar en. e nden ɗo man ɗo ɗum ɗon famna ha gal wuttudu dawa ɗo, yani habdugo ha dawa be goɗɗo lattiɗo maran batte to nastoyi ha dina man ɗo, kanjum man ɗum tilimɗum, yani lattago goɗɗo o waɗa tiiɗal maako ha dow goɗɗo mum o larata on man to nastoyi silama ɗo, woodi maslahaji silama man mawɗi mahoto ha dow to, woodi silama man ko miijete ha konni en muɗum, woodi silama man ko wawata heɓtugo ɗuɗɗum ha nder hakkeji muɗum. e nden goɗɗo mo kalite muɗum wayi banni, kanko majum o taskante taskara ɗuɗga ha ewnago mo ha silama, to ɗum laato ɗum hayru mawɗum. e goɗɗo latiɗo banni, yani da'iya do'antomo, goɗɗo gaɗanɗo dawa to ɗo ewa kanko man nastugo maako man ɗo foti waddanan silama man hayru mawɗo boɗɗum, waɗa do'a roko Allah janiɗo handumo ha silama majum. e non ɗo to o tana julɗo, e to o julɗo bo amma o dammiɗiɗɗo ha silama man, o julɗo amma o dammiɗiɗɗo ha silama man, finditingo mo ha silama majum, fooɗa mo, o warta o mata silama man, ɗum wallitoyan julɓe, o faman juldam ko man ko tefrata mo bana o julɗo.
enden o bo tiiɗal gaɗetegal dow muɗum ɗum nokku korminaga masine fotata be tiiɗal goɗɗo lattotoɗo to o ewnorama man o nastan silama man amma batte mako kaɗa dow hoore mako malla batte mako kaɗa dow yimɓe seeɗa enden eterle man kanje man ɗe ɗon ha dina majum kanjum man annabijo sallallah alih w sallam o ewi enen nder man o waɗi do'a ka Allah janiɗo jabanimo do'a man ha gal wutudu Umar e nani bo batte mawɗe masine ɗum waɗi ha gal wutudu dina majum. mumathilu quraishin bayna yaday rasuli sallallahu alayhi wa sallam, yani lattiɗo bolwanɗo dow inde quraishin ko en lattago ma hako ha yeeso annabijo alayhi salatu wassalam. anina jotta kam silama man sembiɗi, nde silama man sembiɗi jotta kam masala yewtidin ko fuɗɗi tan. aranno kamɓe ɗon no mata na ɗum yimɓe ɗiɗo fotanɓe sakko ha joɗo gewtida ɗum wuttudu sembindu ɓe wuttudu tampudu. wuttudu tampudu kam aranno ma to sembindu kam ɗon mata kañum man windata sarɗiji mum, condition ji mum, ni tefata ni tefata ni tefata, tampuɗo bo jaɓa. amma to wakkati sembe waɗoygal wuttudu ɗiɗaɓru, wuttudu nduya man jippoyto warta nduya man bo yottake nananego, e nden bolidal waɗa hakkude guttude Qurayshin ko en ɓe tefi kadi bo bolidal ɓe annabijo alayhi salatu wassalam ɓawo ɓeɗo susɗuɓe ɓeɗo ɗiɗo tedduɓe ɓe Hamza be Umar ɓawo ɓe cilmi. jotta kam lattino ɗum bana ɗum ruldere ñiɓɓude wonde dow hoore julɓe, kayre man nde ittake, heferɓe man kamɓe man ɓe pinti ha wuyikere maɓɓe estitorago ɓe sembe nga ɓe mari man, jotta kam ɓe pinti. e ngam majum masala yangitidgo julɓe tan kanjum man wiyete lawol huudugo ɓe julɓe man ɗo, jotta kam warti ha hakkiloji maɓɓe dikka ɓe darto masala man, dikka ɓe puɗɗita masala gewtidal wona to. ngam majum ɓe kabdi ha ɓe narra ɓe annabijo alayhi salatu wassalam, ha ɓe diskita ɓe annabijo alayhi salatu wassalam, latto jotta kam ɓe pampamtira be maako, latto woodi nokkure nde ɓe narrata kamɓe ɓe jippo goɗɗum kanko bo o jippo goɗɗum. e kadi ɓe ɗo taski kala ko annabijo man lattino tefranɓe kamɓe bo jaɓana ɓe yoga ko ɓe marata no haaje kam ɓe gaɗanan annabijo alayhi salatu wassalam hunde man. to annabijo man jaɓino ɓe accidamo ɓe dawa maako, kamɓe bo ɓe keɓa ɓe matagal guttudi ɓuranɗi ɓillugo ɓe kamɓe fofti ɓe muɗum. amma kamɓe man ɓe anda kala ko nangue ɗellititto dow muɗum ɗo fuu ha larande annabijo alayhi salatu wassalam ɗum fotata wilewo cufu ha less dawa maako, ɗum fuu majum ha maako kam to wondo ha ɗum fonde be ko o waddi man ɗum fotata ɓe wilewo cufu. ngam majum dabareji maɓɓe ɗi ɓe gaɗi ha ɓe gewtida be maako ɓe keɓa o ɗelmita, e nden ko o waddi man goɗɗum kam o mumna gite noon o acca ɗum ko nandata be man, latto ɓe gaɗi bana sulhu, e nden her majum ɗo ɓe gaɗi asar, kamɓe man ɓe gaɗi asar e ɓe keɓayi ɓe najja hani ha majum. ibnu ishaq o wi gorko wiyete Yazid ibnu Ziyad o yewtiyam ko o jaɓi ha Muhammad ibnu Kab al-Qurazi qala huddistu anna Utbata ibn Rabi'a, o biyeteɗo Utbatu ibn Rabi'a o laatake o jagorɗo ha nder yimɓe maako. ñandere goo o wiyata oɗon jooɗi nder fada Qurayshin ko en, annabijo alayhi salatu wassalam kañum bo ɗon jooɗi ha julurde feere muɗum. nden o wiyata yimɓe maako hey jam'are Qurayshin ko en, noyi jotta to mi ummake mi yeehi ha Muhammad mi wolwanimo mi feƴƴini goɗɗum ha dow maako, beeli woodi ko o jaɓata ha nder ko mbi'anmomi, to woodi ko pampamtirɗen man ɗo jaɓanen mo deydey ko pe'inmi dow maako man, to woodi ko o yerdi dokken mo ko o yerdi man, e kanko bo o acca en, o acca ko nawoto en o waɗata ɗo o acca ɗum. noyi dabare man nde wondina min da mi dottijo woodi darja am no yotti, e nden mi yaha mi tawoyamo jotta bo oɗo ferwi feere maako, wala mo o miijo to woni less maako sakko wiya en pampamtiri be maako, mi yewtida be maako ha gewte amman ɗo mi feƴƴina kuuje goɗɗe to kaza o yiɗi en gaɗanan mo, foti gaɗanen mo ni, foti gaɗanen mo ni, foti gaɗanen mo ni. amma kanko bo o dayo huɗango en reweteɓe meɗen kam, o dayo jonugo babiraɓe meɗen kam, nden to noon man en keɓi ɗum be maako kam na boɗɗum. kadi ɗum man Utba man o numi o waɗa ɗum ɓawo Hamza man silmi, ɓe daari sahabo en man puɗɗi ɓesdago puɗɗi ɗuɗgo, ɓe o jooɗodi ha fada man mbimo ana boɗɗum Abal Walid, dabare ma ɗo wonde ɓum ilay ya ha maako majum wolwanmo,
ɗonni kanko man o ummi Utba man o ummi ha o yehi o jooɗi ha les annabijo alayhi salatu wassalam o fuɗɗi wolugo boliɗe maako ɗum goɗɗo ni bolanɗo boliɗe ɗe fuumaje ɗe needi na bana ko wowano ha bolidal hakkunde maako be maɓɓe o wiyatamo yabna ahi ɓi derɗam innaka minna haysu kad alimta min assatta an o bana ko anduɗa darja ma no foti ha amin hagal wuttudu bandiragu a andi darja ma towka masin hagal wuttudu yani bandiragu wal makan fi nasab e andi darja ma towka bo hagal wuttudu leñol ma ɗum nder leƴƴi lattiɗi towɗi to a waddani yimɓe maɗa hunde mawde saklunde ɓe jamu a sendi jam'are maɓɓe a johni hakkiloji maɓɓe a wartiri hakkiloji maɓɓe johaji e a aybi reweteɓe maɓɓe ɓe dina maɓɓe kadi a hufrini babiraɓe maɓɓe salinoɓe kam fuu a hitake dow muɗum heferɓe hunde nde nde memi naskuji jamu yo jotta kam mi yiɗino nananami woodi ko gaddanmami woodi fiiji ɗi gaddumi dareten ha muɗum beeli ha ko mbiyanmi man ɗo goɗɗum kam a jaɓan ɗum annabijo sallllahu alih wa sallama bana o wolirani ɗum ɓe hormingo jaborimo ɓe hormingo wimo qul ya abal walid asma wimo wi abal walid wiyaymo inde ma ko Utba wi miɗon nana qala yabna ahi o wimo ɓi derɗam in kunta innama turidu bima jiita bihi min hadha al amri malan jamana laka min amwalina hatta takuna aksarana malan to ko gadduɗa ɗo ɗum hunde giɗɗa ɗum jawɗi tefrata be majum kam min mbawan min moftane ha jawle amin ɗoni min kotisa min mofta jawdi ɗuɗdi ha latoɗo a ɓurdan min paɗɗurgo jawdi wa in kunta turidu bihi sharafan e to darja giɗɗa darjiɗinego giɗɗa kanjum waɗi mbiyata ko mbiyata ɗo bo sawwadnaka alayna min gaɗe a jagorɗo dow amin hatta la nakta'a amran duna min gartira wala hunde nde min carwotirta min taƴa ɗum a wala ɗum haala kam fu sey to aɗon ka timmata wa in kunta turidu bihi mulkan mallaknaka alayna e to laamu noon giɗɗa bo min gaɗe a lamɗo dow amin wa in kana hadha allazi yatika ra'iyan tarahu la tastati'u raddahu an nafsika talabna laka tib e to garanan ɗum ma ɗum man ɗo ɗum shaydanu ɗum hendu a andi ɗum ɗon warane a wawata bo lornugo ɗum ɗo bo min mbawan min tefane kurgol wa bazalna fihi amwalana hatta nubri'aka min dokkan jawle amin ha majum ha min kurge fa innahu rubbama ngalabat tabi ala rajul hatta yudawa min yake feere ɗon waɗa hendu ɓillana goɗɗo ni ha warta sey o hurge ha hendu majum e to ɗum kanjum man ɗum wiyete muskilawol ma bo laaɓan min andi dabare amin min keɓanno min kurgire to banni man hatta iza faraga Utba o limti hande o timmini wa rasulullahi sallllahu alih w sallam yastami'u min annabijo ɗo heɗito ha maako nden ɗon ɗo holla adabul hiwar needi yewtidingo be tana ni goɗɗo kam no rayuji mon lattori feere feere fuu no gayruɗa haala maako fuu to o wari o wolwan kam o timminayi wiigo ko o waddi man kam muñanamo ha o timmina to o timmini nden majum an bo to woodi ko woni ha ma bolwa an bo a heɓan o muñane ha timmina yerɗo annabijo alayhi salatu wassalam ko o wiyata ɗo fu ɗum kaadoje e annabijo daynidirɗo be muɗum jamu nafsu ɓi adama ɓe tabi'a mum ɓurnal fu to oɗo wi'ane ha maako ko o matata na kanjum sam woni ha maako o wawata muygo amma annabijo ɓe noon fu ɗo kalmi ɗon muñi ha o timmini taƴaymo e ɓawo ɗon annabijo ƴamtindimo wiyatamo aqad farakta ya abal walid a timminina abul walid qala na'am o wimo oho mi timmini qala fasma minni annabijo alayhi salatu wassalam wi min bo nan her am qala af'al o wi'a mi waɗan mi nanan faqal annabijo wi bismillahi rrahmani rrahim hamim tanzilun min arrahmani rrahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilay annabijo fuɗɗi ɗo janganamo aran ayaji ha suratu fussilat bana ɗe nanɗen ɗo enen ayaji man fuɗɗammaji ni ɗi ɗon kolla deftere nde ɗum deftere jippinde iga Allah jeni ɗo enɗotoɗo jeeyaɓe muɗum kinnotoɗo jeeyaɓe muɗum
jippago maare ɗum batte nder batte enɗamji maako ɗi o rufata ha dow jeeyaɓe maako. E nden ɗum deftere ayaje maare cenditaki ki andal e nde jangirtede ɓe ɗemgal arabiya ha yimɓe latti ɓe faamoɓe anduɓe arabiya. kayre man nde seynirore tokkotoɓe nde ɓe yerduye Allah ɓe aljanna, nde hulnanɓe dayotoɓe nde bo ɓe yangada Allah ceniɗo ɓe tikkere maako. amma ɗuɗɗum nder maɓɓe fu ɓawo deftere man wari ɓe ɗoyli ɓe keɗitittako ma sakko ha ɓe jaɓa. E nden annabijo alayhi salatu wassalam ɗo janga ayaje ɗe ha yetti ayaje bolwanan ɗe taggo asama. qul a innakum la takfuruna billadi khalaqa al arda fi yawmayn, on kufranto takɗo lesdi ndi fu nder ñalɗe ɗiɗi. a innakum la takfuruna billadi khalaqa al arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu amdadan, ngaɗa non mo yeru en, zalika rabbul alamin, o kanko man on wiyete marɗo tagale fu. wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi 4 ayamin sawa'an lis-sa'ilin. ɓawo majum o tagi ko wonata ha lesdi man fu, o waɗi barkaji ha lesdi man fu, to hawti be ñalɗe ɗiɗi taggo lesdi man hawti be ñalɗe ɗe o tagi ko wonata ha lesdi man ɗum hocci ñalɗe 4 potanɗe kalkal. thumma stawa ila sama, ɓawo ɗon o nufi asama, wa hiya dukhan, yake man nga cuurkaje non, ko arti nga tagi ɗum cuurkaje. fa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan, o wiyata asama be lesdi man fu laate, on giɗi on cali fu. qalata atayna ta'in, ɗum jaabi min laatake min ɗowiɓe. fa qadahunna 7 samawatin fi yawmayn, asamanji jeɗɗi man fu o timmini taggoɗi nder ñalɗe ɗiɗi. fa qadahunna 7 samawatin fi yawmayn naam wa awha fi kulli sama'in amraha, kala asama bo fu o wayi fi muɗum, kala ko doggata ha fi muɗum fu o hokki andal muɗum. wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a dunya bi masabiha wa hifdha, min jagni asama dunya be pittirlaji wiyete koode e be aynojum. zalika takdirul azizil alim. to ɓawo ɗon fa in aradu, to ɓe ɗoylake ɓe calake ko gadduɗa, fa qul anzartukum sa'iqa, wiɓe miɗon hulnira on be felmago, misla sa'igati adin wa samud, bana felmago heɓnogo adinko en be samudanko en. kadi nde annabijo o yetti ha nokkure nde, abul walid wiyatamo hasbuka hasbuka, cuynon cuynon. e nden ɓawo majum o ummi, abul walid ummi ha o yetto yimɓe maako. nde o titi yimɓe maako, ɓe mbiyata caka maɓɓe abul walid o lororake be yeeso nango o yaadu, woodi ko sanji ha maako, yeeso maako ngongo nandayi be wakkati o yaha. nde o jooɗi ha maɓɓe, ɓe mbimo noy kubaru abul walid, o wiɓe her ɓawo am ɗo mi nanɗo haala, mi nani haala, mi meeɗay nango bana maaka, ko nanmi ɗum na ɗum gimi, na ɗum siri, na ɗum buuɗeku. jam'are Qurayshin ko en useni ɗo wane yam, ngaɗe ɗo ware moɗon ha am, min kam ko gimi acce goɗɗo o be ko o waddi ɗo, dayemo runcitemo. wallahi konngol maako ngol nanmi ngol tammi margo fi mawɗo, accemo onon kam ta naste haɓre be maako. to araɓɓe ɓen tana en moɗon mbawi habgo be maako, keɓa mo carra mo, on kisimo, onon kam on ke'ama mo, tana en mon ke'i on ha maako. e to o jalake dow arab en man ɓe ɗo bo laamu maako ɗum laamu mon wonnanta on onon kam, e nden ta jogiremo konnago, darja maako ɗum darja moɗon. on laatoto onon man ɓen ɓurata wabrugo be maako, heɓrugo hayru mawɗo be maako. ɓe mbimo sike o sirake ma, wallahi abal walid o sirake ma be ɗemgal maako. o wiɓe yo kadi min kam ko mbimi on ɗo kanjum man wiyete rayu am, onon bo ndaare ko gaɗoton kadi. min kam mi yewtidi be maako, mi nananimo, o nananiyam, ko gartidinmi kam ɗum man wiyete rayu am. ha riwaya gotka o wi inna li hadha al kalami la halawa, boliɗe ɗe o wolwata ngoodi mbeɗenga. wa inna alayhi la talawa, dow mare jowaɗo woodi ɗiggugo, to ɗum hunde goɗɗo memanno nde lettotono nde ɗiggude jamu, jungo saftata memgo nde. wa inna alahu la musmir, o wi dow majum ɗo woodi ɓendarloje, woodi ko ɗum tammi waddoygo, woodi ko ɗum ɓendata ɗum wadda. wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi,
boliɗe ɗe eɗen ngari kam fu ɗe gonan dow noon, wala hunde wonata dow maje. to yo ɗo wiyete gewtidal aranal hakkunde mo nanɗen inde mum Utba ibnu Rabia be annabijo alayhi salatu wassalam. ani gewtidal man ngal waɗi on man o nani ko o meeɗayno nango, e o woliri be ɓernde, yani lattinde huudi ɓe ko nani man gonga gonga noon, konnagu ittake ha maare, yiɗgo watago yiɗgo waɗgo fu ittake ha maare, ha o ɓadidiri be silama majum. E nden kanjum man o wari o yewtidi be yimɓe maako, amma kamɓe man nda ko latti jawab maɓɓe ha maako, ko ɓe mbi fu ɓe mbi ase an man go bo mo marsigo bo a hisaymo o sirorake ma be ɗemgal maako. E nden be man o wi ɓe min kam ɗo wiyete rayo am to woodi ko mbawoton ngaɗon ha darseje min garanɗe en nanan ko ɓe tammi waɗgo ɓawoɗon, ko nasiyani ɓe man kamɓe kocay ɗum. jotta kamɓe koca alaga nga jam ko ɓe nuɗɗinayi bo warta ɓe konnotirta ɓe annabijo alayhi salatu wassalam, ɓe accida mo ɓe nelal ngal o waddi. to woodi honnotoɓe mo bo goɗa yaasi en e ɓen man ton kaɓi be maako jalake mo ma ɓe pofti be maako, to o jalake ɓe bo to o maroy kamɓe man ɓen mari. e nden ɗum dabare ɓendude ha goɗɗo lattiɗo dottijo marɗo hakkilo timmitingo, amma dabare man nde huway ha maɓɓe. ɓawo man woodi ko ɓe kuwoyi man kanjum ko tammiɗen janngugo ɗum ha ko titi inchallahu taala. wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.